ko suudu. Hay ɓuro. Mi fofata ko nder suudu, nari kala ɓurgo. Min yaagi karamo. Jinde o ñannejo taw. Mi jinde o ñamro beto. Mi simi. Jinde o yo kelo sel. Mi ñannejo. Kelo kelo mawɓe kelo sel kelo ɓandu. Ala kelo ko mboɓo ɓen kelo da ya. Mi ɓengu ko to. Kelo ko pa. Mi ɓengu ko to ma. Kelo ko ko. Ko goɗɗo ma. Goɗɗo go. Kelo mi wuro. Hakkude ñaɗa a yersata. Kelo mi wuro to. Mi nami. Mi sala mi tan bonna hunduko ma. Mi da yersata. Kel. Kel. A jota kam yurde yurde kam. Si yurde kam. Fonde pingel ɗo ka wowi la yurnade. On ɗaɓɓuɗo on ti. On ko on on. Ande noon mi andi. On mi wuroto. Billahi a yersata. Mi wuroto. Ko ɗum go woni golle. Ike baga sagi. Jaari to yandi. Simi ya. An ka moko dongo. Dina wona to. Wat ko wowi ko parce que ko beebi ngol a wowra. Joni uppanam. Parce que ko ɗum wowɗa joni uppanam. Na na on waɗi. Min sa yella nene billahi beebi. Sa yella nene tun beebi. Beebi. Ay ko gore taw. Beebi nam. Ay na mi haalinde nene ɗo, mi haalinde nene. Ay na nene hakkunde ma. Mi heddima nene. Ay na gila si nene. Min na ko fi ko wurgo on nde. Na ko mi yetta nene ko. Ko on nde walde mi nana ko kitala gurgo. Dawa la hala ko nene ina mi yurno. Dawa yurno mi yurno sine mi yurno. Dawa la ngol dawa la ngol. Billahi ma yersata wono mi. Ando de no ko ka be ko tan yehi. Waɗi ɗo. Ha ha. Yersata. Na min mi daari ɗo. Min mi anda ko ɗum kota mo o ko ɗum suɓani suhuma. Ko ɓay ko min welata mo. Kijiya an miɗo. Ɓay ko min welata ko. Sa ñaami ko tan billahi an gideri ma on gidde to. Ayan ayan mi kalkisama. Kan hakkille ma ɗo no waɗi no mi kalkisama parce que iɗa ñidde yeeso ko fiyonnu yurnantoɗa lan ko ko fiyonnu ko zonne kono mi waɗuma. Mi waya de wona kono taw. E sa haja. Mama woni ko depuis mi ari ɗo. Depuis mi teppi ko suudu mon ɗo mi naate toon gurgo jokkel. Fiyonnu ko. Awa joni inu baba saba juma ka jurni ka parce que kamɓe acci faggude mi ke ka ɗum ɗo parce que mi ko an mi andiɗa yurnata parce que hande bâtiment no plan ɗo sinano mi andata ko mbowmi. Mi teya mi yurnoto. Ko intérêt ma noon. Yenno resira e mum. Mi teyi. Ko fenni yennantane. An ko goɗɗo yima o, a ñewta yim. A yaltinay lan e suudu. Jeen ma ɗo addugol lan e ɓaawo gorko en ne seydi. Ɗum falla yim. Nene no ko suudu, sabu ɗum mi noddiɗa ma o partidan. Kadi ko mi haalata. Wowlu noon mi iwa ɗo, parce que min ɗum. Anni mi sogo am, na ko min feƴƴin fa kon fof ko suudu mi haalata. Mais ɗum ɗo surtout, ɗum ɗo feƴƴi. Qu'est-ce qui est trop? Ko mi fami? Wadde na wadde. Miñan ma ko waɗi kon. Ɗa ɗum ɗo welan lan few cette fois. Miñan o ko julde ka Mamoudou. Mamoudou. Faami. Miñan Mamoudou mene wowi waddugol piiji buy. A faami? Mais min ɗum ɗon fof, considérable no, mais cette fois-ci ɗum ɗo ɗum muskila moƴƴan. Mamoudou hannde no waɗi piiji on ɗum welani. Faami? Mi yeloto ko ɗum ɗo. Mi accini ko terrasse mo yamde. O yi tun mi naati ko nder toilette. Wara o yurmi e haala. Mi yalti, mi yari mi haalani mo. O ñaaɗani lan, o uppani lan, ya seeɗa ni o ɓeydi. Mamoudou tigiri mi Mamoudou tigiri miñan ma waɗi lan ɗum hanni. A faami? Ñami ka. Ñami ka. Bébé, je te mens pas. Attends, laisse-moi finir. Tu sais bien, ɗo, le village est différent de la ville. Regarde, c'est pas parce que tu es citadine, inna e ngari ga. Tu vas essayer de créer des problèmes. Bolan, min ko am forci lan yo mi ar quoi. Ah. Dès le début. Ah, bolan. Si tawi miñan an waɗali ɗin piiji, en haɓa yenen. Ça, c'est un. Secondo, mi deƴƴay ko ɓe wiyata kon koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. C'est cette méthode que je vais utiliser. An noon mi yewtino ma. Une fois, mi innima, sa ari ɗo, ko ya muñño, ko ya munno. Je t'ai dit ça une fois. Aɗo yen buusude. E kadi, ko an forci, ɓay nene yewti yo mi aru ga. Min numa, min faalaka arde. J'ai laissé mon boulot. Tout. Mi waɗi congé anticipé, min windi lettre après, hay demande innugol, ɓe jaabike lan, mi waɗali, mi arti ga. Sabu ma, parce que nene no wullude koye mi artu, koye mi artu. Si tawi noon ko ɗi wonɗa lan fuɗɗorande, Jalika, ça ira mal entre toi et moi. Bébé, gendo, bébé. Hande mi noddima haalangol ma. Ha hande a nodda, a nodda lan ha hanki, mais hande tu m'as appelé. Da wowide lan nandirgol fenade. Mi yewtaki ma men kadi. Mi yewtaki ma. Min na fenangol ma mi wona, a faami? Wata toñugol mi ñamma. A faami? Mi ñamma mi yurnike ma. Ok. Voilà ce qu'on va faire. Tu vas rester calme, sereine. yewtiima, koɗo no ndaara koɗo. E hannde hannde ko waɗɗaa ɗo wo he mama man. Moi, je te dis clairement, ko waɗɗaa wo on feffata parce que tu n'as jamais eu d'enfant pour moi. Et elle est là, elle veut son petit-fils. Mi yewtiino ma ɗum. Donc, s'il s'avère que konko wonɗaa wolde ɗo, ko ɓiɗɗo maɓɓe waɗi ɗum, on haɓat. Ko ɓe innata ɗa ari ɗo ɗa créer, parce que ɗa anndi neene ko ɗon waɗi lan. Jento, mi hollitaali neene. Reste calme, reste calme et tranquille, suis-moi, ndaara. Si tawi noon Mamoudou, il a osé faire cela, min, ko hakkunde amen. Kanko on, o annday de quel bois moi je me chauffe. Non, voilà. Ɗa waɗa piiji goo, mais ɗum ɗo, o ka ko waɗi ɗo, min ɗum ɗo welaali lan few. Il y a pas de problème. A faami? Ko minata ma muñño. Ike waɗugo ɗum ɗo e haa ɗum hikka ɗo. Muñño. Haalan mo de. Muñño. Ñande jombetenoɗaa ɓe o yewtino fii mimuuji ɗin ka. Ɓe inni ma ko ya muñño, ko ya multu, ko ya muñño. Donc, oublie. Kala ko heɓuɗaa ɗo ko sappo. Mi nani, mais ɗum ɗo an tigi ɗi ɗanndi ɗum ɗo. Déjà, min si mi annduno ko ɗum ɗo, a yaltintaa mi ɗo ɗum bere jemma. Non, abbo, ɗum ɗo no Jalika, hey, ina ɓe waali. Ok, mi nani. Fuuta. Fiji won. Allons. Ala noddirde fii ɗi layinda ma kadi ya fanko tela am raconter des bobards. Ko ɗum woni ma, a noddataano lan ba. Est-ce que woodi? Naafi. Ko an yaltiri welde goɗɗo ga faala waɗde ko toon. Mi yalta wonde ɗo waɗde ko tagi ɓe mum. A nuyde ka an ɗa anndi ko ɓiɓɓe am fof kam naafti. Ɓiɓɓe am ɓe fof ko jogi tan ɓesngu. Wonɗa woni a wiyde ko ari haa ka wiyde. Ko wonɗa yal ɓe ɓe haawda haalnoyde. Innugol huula wattude koto ma e ɓe woni. Yo, ɗum woni woni ɗo ko. Wonde ɓiɓɓe am ɓen fof. Filan foofude, mi joƴƴintina. Woni ɗum wonɗo. Ko moni ko mi woni ko e ɓeyngu wiyande fof e nder suudu ko moni ɗum wonɗo. Min wona mone ko wondude tan nder suudu ɗo. A wattu mi haalna. Ɓe wi'ay toola ko hunjina. Kono an ko a toola fenoowo. An ko an woni nani toola fenaande. Fenoowo. Ko haa e ma. Kono si tawi aduna ma on yaajude, laakara e ɓattaade ma, alaa mo fenana, alaa mo yalta bonna innde musinaa min. Haray a jaaraama. Allah yoɓe. Neene, kono ma heɓa, kono mi heɓata nafa e fenugol e hoore mum. On to mi heɓata on nafa. Yo, ilan faala waɗde koto makko e ɓeyngu mum. On mbo haalani on ɗum taw. An yalti holliri kam. On mbo ɗon yeeti on. An yalti ɗon mi ka ñande goo tun ay nayi jom ɓe teɗɗi wari ko dara makko hirsiima. Allah tan ndu goɗɗo warde o ɗo. Mi yaltata, ɓayya ukkay lam. Ko hunduko ma ko ukkay lam. Neene, mi yo Allah dandan fennude e hoore mum. An, si o maayi ɗo hannde enne ko mi wari. Yahuudi. Si tawi ɗon hannde o wara ma, ɗum watta on ay. O. Ko hunduko ma posowo. Ko hunduko ma posowo. Ko wono ronka warde goɗɗo. An haa hannde ayi goɗɗo ñaami posowo ronki mayde. Hay si ko seeɗa. Ay, a fokkitay. Na feewa noon si ko hunduko ma hibbi e hoore goɗɗo. Donc yo maayi o suma ɗon o ñona ɗon hara o surroyaaka. An, hay wolanɗa goɗɗo haala so anndi ko kata wontanta mo. Neene. An, parce que fenoowo ko fenoowo. Hannde ko ɗum wolanton lan ko welton ko fof. An e hombo? An e hombo? Neene, mo ka acci haala. An e hombo wolanan? An e hombo? Ari ko yiɗɗon lan ko fof ko ɗum yiɗɗon lan hannde. Min mi yiɗuma. Min. Neene, comme ko haalani o min lan, o min lan feni hoore mo. Ino hari. Comme no yeeti o min lan feni o. Sa wi'i neene mi yiɗuno lan hari. Mi jaɓay min nunɗa. Kono ni ni, an ka posoŋe an. Yo wayi sikka fintordi, ko mi hayne ma o fokkee joga, hay si mi anniyaaki an. Abe, ko Mamoudou Dion wolani on ɗum. Ɓa mi dandi ko kanko wata fenugol ɗum ɗon mi waɗi. An tooñiimo, si a tooñiimo, o nangiima. O worsete haa yona. Mi ukkotaaka hakkunde mo. Comme no awa haalani. Mi wi'i, si a tooñiimo, o worsete, a nani? Ka ko Jalika wolani on, la wolani mo goɗɗum. Ni kanko haalani mi. Mi wadda hay fulan, na kanko haalanta on. Eyo, Mamoudou ni. On ɗon lan anndi o waaway haalgol ɗum. Ni ɓay o waddi ka. On ɗon o haalay ɗum. Ni ɓay o kay añol ɗon o waddi. Billahi mi waddaali. Hoɗo billahi fena. Hakkunde Allah min makko mi waddaali. Tawɗo haali lan jama fof windu. Accuɗagol. Accuɗagol. An fan kiɓe. Huɗo ɗon, mi fusay hunduko ma fof. Min fan kiɓe o heƴa. Kono, si Allahu lanɗo jaɓi, mi hewtiri si Allah jaɓi. Tawi noon nde ɗon anndi kadi on alaa waɗde e fuy ɗum ɗon hay fof so wettata on. Tawi noon ɗon anndi ɗon waɗde ɗum ɗo nene ɗum ɗon mettayi. On anndi ko toon ɗon waɗde ɗum ɗon mbolde ɗon. Fa. Fof, fof on e suudu. Ɓenne wona, si mi defi ɓenne wela, fii ɓe ñaamira kadi ma feewi. Kono oɗa noon, nder mo wowruno ko yurnugol lan couple chaque fois si mi yehi. Hombo janon ka ko so? Janon Mamoudou. Ɗan ko kanko watta ɗum. O yoori yitere ɓuri o. O yeno waɗi doy guddi. Mais oɗa kanko, chaque fois o waɗeno. Mais are, so waɗino ɗum min mi anndatano ko kanko. Kono nan sikkiti tun min ngari goɗɗo no yurnaare. Mais Allah ɗon wirti mo jeyi ñande. Min law yurni la ko woni. O anndi mi anndi ko kanko. Ay, haala yurɓani la. Anndi an souvent so yiidi mi yaama so ɗum. Tagaaɗo ko heɓi wo ko hakkunde. Min no ya muñde. Kono min piiji ko woni mi feƴƴinde ko ko suudu. Ɗum ɗo feƴƴi noon. Ko ya feƴƴi. An ko ya muñde. Ko hari wo feƴƴe. Ko ya muñde. Juula torɗa e Allah. Yalla yiilu ɓernde maɓɓe ɓe kam. Muñde. Hara ƴetta ɗum rondoɗa ko hoore ma. Soñja maɓɓe on kamɓe no ɗuuɗi, kono min gaynantaɓe ɗum ɗon. Sa inni ko woni warondoto, a nawne jooni waloɗa. Heɓa mi. Yaari ni, mi annda si miijotako ko naati. Parce que ɗum ɗo feƴƴi ɗum. Jooni ko Naafigiiru, suma yondinooru taakaneeru. A wi'i a ɓurii yaakeere. Mino fatira yo mi sortira dow. Min, ɓiɗɗo am, mi ne'iraama naafigiyaagal. Mi ne'iraama fenaande. Mi ne'iraama ɗin piiji 19, mi ne'iraama nguyka. Ko honton naatuɗaa haa ekkiɗaa fenaande? Onon ko baaben mon arti ɗon Sonko yewita. Mi wi'i, an ko honto heɓuɗaa hakkil naatugol e fenaande yaa nan ɗum? Tawa kadi noon alaa mo fenaa e hoore mum fof sinaa ni. Alaa mo yaltinaa innde mum de yewtaa sinaa ni. E Mamadou Neene Diarra, ko honɗum mi waɗi ma tigi, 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 tigi? Jaka ya heɓa goɗɗo o aña ma. Accen lan ɗo. Ko on no yewtude, ko sombe on no la yewtude. Ko sama kadi. Ah, ben, tout parce que ɗo si mi tokkinde mi ɗo. Ɗo campa la woni. Mi campama. Ko en sanaku. Non, Neene, ɗo moy Ko en sanaku. Ko en sanaku. Neene, ah, ben, tout. O wa jooɗa gon ɗo mi janga baabe mum. Donc, si mi ɗin piiji, min hakkillan ka yehi ɗo, ko ɗum mi haala taw Neene. Neene, min hay si mi fenay, mi wata fende hoore mum, mi wata bonde inde Neene Dia. Hay si tawi noon mi feetu kadi. Mi sikkano kadi, mi aray ɗo wara ko ɗin. Ko mbo yewti on min? Min kam noon mi sikkano. An, Mamadou, a waaway yaltinde innde an nden, hilan faala waddugol mayde ngu ma. Mi sikkano a yaltina innde an nden, milan faala ittugol gonki ɓeyngu ma kin. Mi sikkano. Ko mi añuma wo, ko mi añuma. Mi sikkano mi waɗay ɗum. Kono e Allah walli, a wi'i saabeere ma nden ko min, a inni yaka buttaari ma nden ko min, ella ala. Waɗan ko faalaɗaa, hilan e juuɗe ma. Neene. A anndi ni na, a hewtoyi ko saare, a heɓi 100 francs e 50. Kono mi anndana noon. Mi wi'ataa dey, mi tami o tamuɗaa ɗum. Kono mi ñaami ɓuri. Mi ñaamu dolle dolle ɓuuri si jibinaɗaa. Anndi ta noon kadi koye kiyan kiyan. An heɓaɗaa mawnoɗaa. Min e baabe ma morañe waktu min. Ko ɓay tun hewtii ɗo, hewtii ɗo. A yalti a lollini diiwal ngal fof. Yalti a lollini kawtal ngal fof. Hilan faala waɗude ɓeyngu ma. Hilan faala waɗude ɓeyngu. Min si ko mi warowo an a annda. Mi heɓiima han a mawni mi wara. Sina ko ƴuuri ko Allah, goɗɗo wata. Mi heɓii ɓiñam ma. Min hay onon jiiɗi lamɓe, o wata wadde ɓeyngu am. Donc, kala wonɗo kon ko woni wolande ɗum. Kay mi noddu pay ko nder ga mi lanndo ɓen no kadi. Ay ko julde e Mamadou woni ɗo. Si tawi noon ko ɓen noon kadi, mi nodda ɓe mi lanndo ɓe. Neene. Yo mbo waɗde. Min hande mi watta ɗi piije gol. An yoto watta. An kadi gooto haa yoto. Wa yalla, jooni sele muɗugol ɗi. Gooto haalnaani. Anndi. Kono enen ɗo ɗiɗo, an e min e suuwi ɓuri yorli gootal. Astagfirullah, neene. Enen ɗiɗo. Min hay ko wonɗen jaabondirde ko. Si Allah jaɓi. Moƴƴanaama. Mono moƴƴan ma. Sa yalta bonɗe inde ande ya wattu ma e ɓeyngu ma, no moƴƴan ma. Awa yaafo. Min noon si ko mi naafiki an a anndaa ɗum. Naafikiyagal ngal fof ko hay koye ma hatti. A waɗii hoore ma gorko fuñante. Ɓeyngu ma waɗiima tet. O ñoƴƴi, o ñoƴƴi. Si o ñoƴƴaali, ñoƴƴotaako. Kono mi anndinayno si Allahu lantin jeɗɗi, min ko min yoɓu ma. Ah. Min naa ko tuma goɗɗo ñoƴƴu ma o si suwa. Ah, neene. An, ƴiiƴam maaɗa no simplde ka ɓiɗɗo gorko, min ko min jibi ɗum. Min ko min jibinma. Min mbaɗa ɓiɗɗo ta afu. Mais min noon mi sikkuno, min kam woni ɗo hannde, no woodi ɗi mi waɗa, no woodi ɗi mi waɗa. Hay si ko beere mi de, mi wata wowlangol no konnguɗi ɗo. Min noon miɗo daroo kadi dey, mi inna ɗum ɗo nene marsata. On faamude? So yii piiji goo miɗo inna no watta, ɓeyngu am inna mo no, Mamoudou no, julde kadi no. Ko fii yo wonu ɗen anndondiri. Mais si tawi onon on ƴettay haala ka yaasi ɗum on na en haala. Aw. Aw. A yaade ka ley hollaande ɗo. Waɗa sampa bete. Ndeke mi haalanii ma hannde, innuma kala neɗɗo, kala tagaaɗo ko heeji ko hakkundeeji. Ɓani Adama kasi ari ka aduna ɗo, piiji ɗi fof o yiyay ko weli, o yiyay ko metti, o yiyay ko yurmi, o yiyay ko satti. Hoore ɗum ɗo wawata muññaade. Muññoɗaa, ndaara sabu mo wonduɗaa on, sabu mo arɗaa on, sabu mum. Ƴetta on ɗon, waɗa ka hakkille ma, annda ko sabu on ɗon, kala ko heɓuɗaa ko metti, ko sabu moodi ma heɓirɗaa. Ɗum ne koto ma Mamoudou ko waɗi ko ɗum ɗon, mi wela muññaade, ɗum ɗon no muusi. Mi anndi no metti. Ɓeyngu koto ma ko yaw yurno. Hay si ko min e hoore o man, mettay, mettay. Ko metti, a faami. Fof ko dewgal, sina ɗum noon, metti noon ɗum kadi ko wiyata ma ya muñ. Hannde si tawi ko welnude, si an a anndi ka fantasi la. Si tawi no ko metti kon ɗum goɗɗo ene tama ya muñ. Si tawi no ko welno, ko mi haldi wadda ma weltaade. Na ko yo ya fonde ma ya accitande ɓe ɗum ɗon. So ya sen ɗo si tawi ɗa ka. Min mi haalaniima plusieurs fois, mi darnete mi wowlana ma. Min nama kala neɗɗo ko heɓi ko yo muñño ko hakkunde. Heɓe ko weli, heɓe ko metti. Moodi ma addu ma, kanko hollu ma ni. Faami, kala ko heɓuɗaa ɗo kadi ko ɓaawo ma ko heɓuɗaa. Gooto considérana mo de, gooto. Min lan considéré. Hari min mi considérana mo, mais jooni lan considéré ma. Ndaaran min, kala ko neene waɗu ma, noddan min yeesoɗaa ma. Tuggi o. Kala ko neene wolan ma, noddan. Mi haalani o haala non. Min no ma no ya muñu, min hannde kadi wuro na mi yeeso, a yiyay min. Si tawi mi wontida e neene ma, mi wontida e kota Mamoudou. A faami? Ndaara min hannde kadi. Min e moodi ma, ndaara no men jooɗi ɗo. Yiya noon hakkunde an e kota Mamoudou, ma hakkunde an e neene ko ɗum watta. Ɓe ta o, mi wiima ɗa wulla, ma ɗa aani. Min tigi aani nay lan quoi. Si mi wiima ɗa wulla, billahi si mi wiima ɗa wulla, sonje. A sikkayno ni ni ko woni ma wolde ko jalugol. Na jalugol ma. A sikkayno woni ni ni ko woni ma wolande ɗo ko jalugol woni ma wolde. Ma ko jalugol ma mi woni ma technique. Ma hara mi wate woni piiji gon ton. A mari neene, ɗa mari baaba, ɗa mari banndiraaɓe. Ɗum no fof ɗa mari. A faami? Donc a annditay fii banndiraaɓe ma ɓen kadi. Anndita fii mawɓe ma ɓen. Anndita ɗam no woodi an kadi ka iwɗa. Mais sa yi a iwi ɗon a ari ɗo ko sabu dewgal. Waɗu ma ɗum ɗon fof. Ndaar dewgal ma ngal muññiɗa. Ñande goo haray feƴƴi si kono arda yara nene yaha jooni hakkille. A faami? Min to ma mi sorto man e ma ko ya muññi. Neɗɗo kala ko ko hakkunde. Jiji maɗa, Raoul, fiya ɗana. Fi Allah, mi ngantu noon hannde kadi, fii ɗum ɗo kam. Fi Allah, mi jejjima kala hannde kadi ko heɓuɗa, yeeto lam, min si kota Mamoudou waɗi nokku, yeeto lam, min mi nande mi haalnama. Anndi hakkille makko ɗen kadi régulama ɗen. A faami? Hakkille makko ɗen kadi régulama ɗen, ɗum noon tun fof mi haalantama. Sa mo waɗa piiji gon toon, ma yaade mi toon, mi billahi hakkille makko ɗen régula. A faami? Mum mi jejjima ɗan. Anan ko suuɗi hen.